Ginde mbirtiɗami fof ɓenndam ne dilla manduno ko kili. Hayno kaaldiran mum ni, min mbaɗa anndi o wona belaaɗo ni haala ka. Caggal muɗum o yehi, haa o arti, omo haalnam tan ko mi faamata, mi nannata e noppam haalaji mum belani. Hayde heɗo mi haala ma. Ay ngal ɗo jamal, jimi ko yiya artir hakkille ma, koko seeri. Ñande ne kaw yehi haa ron haalde e bammakko ɓe paamodiri. Mayram ko cukalel tan, ene gasa wonde so tawɗama ɗo o ala temps, kadi neɗɗo fof, wona ñande fof jogii temps haala, wona ñande fof jogii temps présentgol. Ko ɗum ɗon kay tagi ɗum, kono aɗa anndi kay Mariam, aɗa anndi ala mo yiɗi sona an. Ase, jaar jaar aduna, Moussa, ndewa sa yaay jërëjëf, taxawaalu wo, wondeelu wo, sa tànk furew, lay lay la la, bés bi sa bés la. Kon doy na, doy na, balaa ngay xotti relaa bi. Dégg nga? Waaw, dégg nga. Mbimi acciram haala, Hammadal. Hammadal kala ko ummi mum goppude haa laaɓi, sabu o wona kelifaaɗo. Min so mi ƴeewi ñande ngarmi galle makko, mbimi mbeɗa jooɗi, mbeɗa haalda e makko, omo haalanami e rewi ɗo, refti ɗo. Ñande heen so wonaa añde tawde neɗɗo e galle mum fiya ɗum, mi fiyamo haa Allah bonnamo. Kadi kanko mi haalan ma, hay jama mo juulde mi natti juulde ɗon. Sabu o wona kelifaaɗo, ko neɗɗo bolle puyɗe, ko seyɗaane. Ginde mbirtiɗami fof ɓenndam ne dilla manduno ko kili kay. Ɓenndam fof ko heewi kili an cuɓimi ndan jimmi baby kay. Endata toon je ɗum saka yafno, kangalam sa yiɗa ɗum mi rento. Giɗe laamu jiyat. Saytu. Waɗi hoore ma taw, ɗam Allah addi ɗam dente. Kadi aɗa anndi bosi yiɗa ko law. Maris, mi hokkata ɗum basɗo. Mamadou, an haali ɗum? Min haali. So. Yaltu. Dégage chez moi. Yaltu galle o. Mi anda fof ko mbaɗma giɗo waylirimi yeeso. Mo ñaaginoomi junngo hannde addi jikko kees. Kande njewnumomi njaami artira e holdu fees. Ɓernde huɓa kande pinmi ndeke love ine bless. Giɗo layanam ko nooma haade yawaɗa kay batte. Gilli balɗe daɓɓe, wellimi ladde. Jam fo sibu jawdi firti gilli meɗa hoɗde.